On calminama ɓiɓɓe fulɓe hono Tabital Pulaagu Guiné Bissau. On calminama, on juurama. En gariɗo hande kadi e jokkande en kadi bindanɗe meɗen ɗe mbaɗeten e Pulaagu ko fati e fulɓe Guiné Bissau. ɗum noon musidɓe fulɓe eɗen naata e rogere meɗen. Eɗen gandi so wiyama Guiné Bissau ina anda ko leydi ndi ganduɗa ko leydi ko gonga, ko leydi tosokiri to ɓeto hono to bertudi to baalagol. Leydi ndi ko leydi famɗudi, ɗum woni ko toƴƴudi. Kono tan eɗen gandi kala Guiné Bissau ko toƴƴi ko biyu. Enen gandi wonde leydi ndi ɗi waɗi leƴƴi kewɗi, leñol fof kala ɗi jogui ɗemgal muɗum taw ɗi serti e ɗemgal gongal ngal. Si en paalama haalde tawa en keɓani jeddoɗo e on saahabi en Guiné Bissau ɗi jogui, ɗum woni ɗi jami ko ɓuuri nogas e jeetati leñol, walla mbiyen nogas e joyi leñol. Ɗi ɓuuri ɗum, kono kaaɗen ɗo nogas e joyi leñol. Tawa ɗiɗo leƴƴi ɗi mbiɗen ɗo ɗi wona leƴƴi nantodiroɗi, ala, ko leñol hen kala ɗi jogui ɗemgal muɗum. Ko adi fof eɗen gandi Guiné Bissau kadi waɗi frontiére ko Senegal, waɗi noon kadi frontiére e Guiné Conakry, waɗi frontiére e Gambie, kono Gambie ɗo kadi ko Sénégal ɓiili ɗon, kono ala gambinajo bawo nadde ɗon walla gummotoɗo Guiné Bissau yaha Gambie sona tawa rewi ɗon ɗo ganduɗa ɗo Sénégal ɗo Casamance ɗo, ko ɗon taccirta on saaha naata ɗon ɗo région ji ɗiɗi ɗi lesti ɗi ganduɗa ko hen fulɓe koɗi ɗi no mbawɗa wadde foof sonaka e avion ndewɗa walla baton, alay saago ndewa e majji, ɗum woni bafata e gaaɓu. hande noon wona jangtade Guiné Bissau hono woniri, ala, ko jangtade fulɓe Guiné Bissau hono goniri e nder leydi mumen, leydi Guiné Bissau. Musidɓe tedduɓe, tawa ko e bindanɗe meɗen ɗe batten e nder dental meɗen Tabital Pulaagu Guiné Bissau. ɗi ardinana on windande nde noon musidɗo moɗon Seco Umaro Sall ɗo microphone ɗo. To karallagal to eɗen jogui toon Ousmani Balde to kaɓorɗe to eɗen gondi toon e docteur Dieynabou Balde kanum e Ousmani Diallo. Musidɓe tedduɓe, eɗen naata joni e gandingol taw hoko wiyete pullo walla hoko wiyete fulɓe, nde tawno en guinnirama inɗe kewɗe no fewi elle mato enen on ni kadi ko en leƴƴi kewɗi joni noon eɗen gara hollite koye meɗen. Gomdi chama dame yeso sare yo bakande jongali lady golla jama kakunda osibe yambe ngachane kamake buba jago wonti jalli men gaccanima hakke, menen kadi accan men hakke ha jokken windande meɗen nde. Enen gandi fulɓe ko idi fop si en gimmima to en puɗɗori to arabeɓe ɓen mbiya fulɓe ɓe guinnira ɗum fullan. ɗi woodi maɓɓe kadi inniroɓe fulɓe mbiya ɗum fulata, arabeɓe mbiyatani. ɗi woodi leƴƴi goɗɗi ko wayno tubaɓɓe française ɓe mbiya en pël, woɓɓe ɓe mbiya en fula so en gartiga e leyɗele kaloɗe ɗemgal portugais. won kadi wiyoɓe en fullan so en jaahi to leyɗele hawsa en. ko ɗum saabi ɗum addi jumre mawde e andude leñol ngol. kono noon musidɓe tedduɓe, woto en jejjit
ɗum fotani dillinde hay goto mataw ko ɓe jittan jogade fayre nde tawno enen en joganaki ɓe payoje e leƴƴi goɗɗi joguiɗe kadi inɗe kewɗe eɗen gandi hay hoddiɓe meɗen jolfuɓe ɗo ɗo Sénégal enen mbiɗen jolfuɓe ɓe mbiyani mabɓe koye mabɓe jolfuɓe mbiɗen ɓe ko jolfuɓe jolfa kamɓe sanano wiyatama min komi wolof ɗemgal mabɓe mbiɗen ha joni ɗemgal jolf mbiɗen jolof jolfa mabɓe ɓe mbi wolof seɓɓe ɓe mo hoddiɓe men seɓɓe mbiɗen ɓe seɓɓe sa namdima kamɓe mbiyatama ko mandinga ko noon wayi leƴƴi ɗi kala leñol hen kala koddiɗo muɗum ina wawi ɗum innude inde wonde tawi wona nden kañum innitto so woni ko kañum haalanta hoore muɗum ko ɗum waɗi musidɓe am tabital pulaagu Guiné Bissau enen fulɓe mbiɗen fulɓe fof woni enen woni woɓɓe e nder fulɓe kala ɗo tawataɓe goto o wiita hoore muɗum ko pullo so en keewi bi en fulɓe enen ko ni guinnirɗen koye meɗen ko ni guinnirɗen koye meɗen joni noon nde wonno ko ɗo Guiné Bissau puɗɗori ɗen mbiɗen leydi ndi ɗi toƴƴi ɓayi ha joni taw leydi Guiné Bissau no fotirno gila ɗo nde fuɗɗi ha to ndi haaɗi keerol mayri ɗo fuɗɗi mbimi ha to haaɗi nano e ñaamo funnague e hirnague ha joni ko population ɗum woni yimɓe hoɗɓe e nder Dakar tan na ɓuuri leydi Guiné Bissau fof e hewde yimɓe saabu Dakar hande eɗen gandi ɓe jottima million ngaji 3 neɗɗo 13 millions ɓe jottima ɗum te Guiné Bissau ha joni ɓe ɗaaki taw million ngaji 2 e feccere e ɗum noon so wiyama ndin leydi ɗi jogui ko fotta leƴƴi 25 a tawa ko hunde hawnide e on tawa tigui ko Allah tigui holliri ɗon godal muɗum e ñeeñal muɗum kadi eɗen sen kaali noon joni ɗin leƴƴi gonɗi ɗo ɓurɗi mawnude e ɗin leƴƴi ɗi biyeteɗi ko kañumen ɓuuri mawnude e Guiné Bissau ha ganden kamɓe e fulɓe hol ɓurɓe hewde saabu woodi fenade jaalinode annanode wonde Guiné Bissau ko ɓuuri hewde hen ko balantoɓe on saaha no binoɗen o ñanni nden yolde hawri ko musidɓe tedduɓe hande ko Fuladu hande ko Guiné Bissau gonɗen hande ɗo gabonkore lamde cer kalten nin ɗo tabital Pulaagu Guiné Bissau enen gandi balantoɓe wiyanoma ndaw ka en ɓuuri hewde hoko wanno noon hawri ɓen peccuno en ɓe mbaɗi en pecce ɓeeɗa ɓe ɓi ko fulɓe raneɓe ɓeeɗa fulɓe baleɓe no toñirten ni tan e ko e nder ko e meɗen jaati jaɓanɗen ɓe gen ɗon toñangue nanɗen en cuusani tontade e on saaha ɓe pi kadi ɓeɗo ko Fuuta Fulas ɗum woni iwɓe Fuuta Djalon ɓe mbi ɓeɗo ko Fuuta Torankas ɗum woni iwɓe Fuuta Tooro ɓe mbi ɓeɗo ko Bowenkas ɗum woni fulɓe meɗen aynaɓe boweɓe on saaha ɓe pecciri en ni musidɓe tedduɓe e wiya noon ɓaade ko noon nden noon deke e awa ko balantoɓe ɓuuri hewde si woni ko noon han kono enen gandi e nde ɗo rimade ko enen mbine ko nde rimade kono mabɓe ko gongi ɓe mbaɗi ɗum ko gila Sénégal ko noon ɓe puɗɗorino ɗum nde tubakoɓe gari jimde Afrique eɗen gandi ko enen fulɓe ɓe kaaɓi e mabɓe caliɗen ɓe natte e nder leyɗele mabɓe he meɗen he caliɗen kadi ɓe bayla en to diine meɗen cali en ɓe bayla en to gonka meɗen caliɗen ɓe bayla en kadi to aada meɗen hono fina tawa meɗen ko ɗum waɗi musidɗo tedduɗo kala mo kaɓɗa barɗa waranma on jaltat e ñiiƴe kono on beldata e ɓerɗe ko ɓooyi juuti fof ko ɗum waɗi so tawi woɓɓe kadi mbi'i hoko haɗi fulɓe laamade laamu meɗen enen en laamima ko woni ko wiwoɓe noon ɓe duttaki e tarika enen laamori ɗen ko doole e jamagal e gandal ko ɗum laamori ɗen wona okkede ko yeɗede e daranade e fooɗanade ko ɗum lammini en enen kala ɗo laamiɗen saabu enen gandi tubakoɓe de garanno nden yolde avion ji gala nden yolde sakar ji gala ɗum woni terrain ji gala ɗum woni ga kumboy ɗum fof alano ko wonno ko geloɗi garda e sahara o ɗum ko tampere wonno woni newaniɓe ko gardugol e maaje ɗe hono gueeƴo o e nder gueeƴo o eɗen gandi enen fulɓe en meeɗani ɓattade gueeƴ saabu nde wonno jawɗele meɗen ko nayi ɗi en jarnata ɗi ndiyam lamɗam ɗi jarata ni ndiyam kaɗɗam lamɗam
koɗeten koɗo waɗi calli koɗo waɗi ndiyam koɗo waɗi huɗo hecco ko ɗum saabi ɓe tawani en ɗin nokkuji ɓen ɓe tawi ɗon ɓe jillodiri e mumen e on saaha kala ɗo ɓe jippori ɓaade ko ɗon soko wolof haala ɗon soko goɗɗum haala ɗon ngal ɗemgal ɓuura jaalade wona ɗemgal capital ɗo saabu ko ɗon ɗo maayo ɗo ɗo ɓe jippori ɗo ko ɗon jogori wontude capital caggal ɓe mbaɗi mbawdi maɓɓe ha timmi ko ɗum addi wona wonde enen en janggano gila nden ɓe tawri en enen ko gandal taw eɗen binda l'islam o eɗen binda pulaar meɗen o ko laaɓi cer eɗen gandi gila ɗo ɗo Guiné Conakry duuɓi temeɗɗiɗi pawɗi tawi Guiné Conakry na winda pulaar e alkule arab ɗe ɓe bindiranno pulaar nden noon ɓe tawrani en majjere ɓe tawri en ko civilisation saabu hay Cabral haali ɗum wonde tubaɓɓe ko gari ko wonɓe ɓe tawi ɗon tawi eɗen gondi e civilisation mumen ɗum woni enen fulɓe e seɓɓe ɓe kadi tawɗi gondi e civilisation mumen si en kaali to banggal diine to e to banggal janngude to enen fof ko en janngunoɓe qur'ana ko noon ɓe tawri en ndeke wona kamɓe pindini en musidɓe tedduɓe ko ɗum waɗi wiya balantoɓe ko kañum en ɓuuri hewde nde wonno nde ɗo toñanggue waɗanoma to Sénégal ɓe jii yawti arti ɗo ɗo Guiné Bissau ɓe batti yawti kono noon goto pullo mo ganduɗa ko pullo parnoriɗo pulaagu muɗum biyeteɗo Mamoudou Diaw mo ganduɗa kañum woni directeur jiiloɗo hono INEP Institut National de Pesquisa mo Guiné Bissau jooɗi ɗon ɗo Bissau nde o naati o waɗi deftere makko en kaali ɗum ñanden deftere wiyetede expériencia da Norte de Guiné ɗo haali wonde omo lamdo ɓe wiyaɓe ko fulɓe baleɓe ɓe wiyaɓe ko fulɓe raneɓe ɓe wiyaɓe ko bowinkas ɓe wiyaɓe ko fuuta ko fuuta torankas ɓe wiyaɓe ko jalum ko fuuta jalo hono fuuta fulas o namdi so tawi goto e ɓe foof ko ɗemgal dana jogui hoole maɓɓe pi ko pular enen gandi wiya pi ko pular e ko ɗon noon woni kisa wattiɗama en tawi ala mo deɓɓidirteɗen e nder leydi Guiné Bissau ko ɗum waɗi ɗi yurmini e musidɓe meɗen hewɓe haaliyankoɓe wittiyankoɓe hatanteɓe leñol hoolaɓe e nder leyɗele meɗen ha hande nde soɓe kaala eɓe mbiya fulɓe keewi tan jogui keewal labtugal tan taw kañum ɓuuri ɓiɓɓe heddiɓe tan ko Guiné Conakry ɓe juumi wata ɓe jooɗo nokku goto neɗɗo sona witta yo yaltu yirlo ko ɗon wawata andude walla jokkodira e ummiɓe ɗin ɗon nokkuji nde wonno sa wi tan wittoma koye internet mbatta ɗum musidɓe tedduɓe tawata ko goto foof ene holliri toon hoore muɗum ngal ɗon gandal yonani koma jalta koma bitta koma jillodireɗa ne mbawa andude ko holko woni gonga e holko wonani hen gonga ko gonga ni eɗen gandi tarika kam wona hunde huɗantede wiye hakkude me Allah ala ko hunde nde ganduɗa ko eɓɓetede garɗo fof kadi wooda ko santini ɗon no Mamoudou Diaw santinirani ɗo yimɓe fulɓe ɓe mbo okki en keewal ngal ɗon keewal noon kala ganden ɗi ɓeydirani en ɗum kadi hono fergo kadi musidɓe meɗen fulɓe Fuuta immiɓe to Fuuta Dialo caggal ɓe keeɓi toon caɗele e mette laamu ngu tooñiɓe toon tampiniɓe toon hewɓe mabɓe dogni jawɗele mumen no jiiɗen libanese ɓe mbattani dogna jawɗele mumen ɓaade tumen no haaɓe garaga Afrique fulɓe Fuuta ɓe kadi ko alɗuɓe toon ɓe dogna jawɗele mabɓe ɓe dogna rewɓe ɓesgu hulli mabɓe ɓe gari ɓe naati e leydi meɗen leydi Guiné Bissau ɓe tawti e nder meɗen ɓe marodiri e meɗen on saaha ɓe koddi e meɗen ɓe mbaɗi galleji mabɓe ɓe darni bitikaji mabɓe ɓe ndegui otoji mabɓe ɓe mbaɗi jamaji mabɓe faggudu meɗen yaari yeeso pinal meɗen yaari yeeso ɗemgal men pular yaari yeeso en garoy e muɗum to yeeso ko ɗo ɓettiɗen balantoɓe ɓe ganduɗa ko 35% tous woni ko wiyano on saaha wiya ko fulɓe goni less kono tan nden ɗon fenade kam mbiɗen nden firtinoma ha laaɓi cer ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi eɗen kaala pirtagol nden ɗon fenade on saaha mbiyen so en gari ɗo mandinkaɓe ɗo mandinka e nder Guiné Bissau e nder temedere foof koɓe 19 ɓe ɓurani ɗum woni seɓɓe ɓe ɓurata ɗon ɓe mbawata ɓurde ɗon 19 e nder temedere kala ko noon ɓe poti kaleten ɗo ko limore nde tugniɗen e gandal cellugal tawi kadi ko e gandal cirangal e nder ko ganduɗa ko laamu ngu woni ko heɓli ɗum nden noon ko mbiɗen ko kamɓe balantoɓe mbiyano 35 musidɓe tedduɓe enen noon en tawi ko fulɓe ɓe ndeke goni e 35 fulɓe noon so en laari e werto ɗum woni géographie en tawat ala ɗo ɓe tawatake leyɗele meɗen Afrique te kadi ko hawni hen ko ɓe mbayi kono ceen ni hono korenti
koko jokkodiri ala ɗo taƴodiri kala keerol ngol ngalɗa a tawat ko fulɓe gonɗon ko ɗum firtindeke kamɓe eɓe jokkodiri hayso woɓɓe noon to lerinde leyɗele to woɓɓe ɓiloyima toon to poloroyta to a tawa ko fulɓe goni e nder leydi mbiɗen ko gila o région mbiyeteɗo savana gila to mbiɗen to hono maayo hango wiyete gueej atlantique to hirnangue ha Ethiopia ha to maayo woɗewo to funnague musidɓe tedduɓe ha to Sahara to eɗen gandi ko fulɓe goni ene tawe e ɗiɗo nokkuji kewɗi ko ɗum waɗi ene anda ko fulɓe ɓuuri yajde e dennagal leƴƴi keddiɗi e nder Afrique ɗum noon ko hay añɓe meɗen ɓe eɓe janana ɗum eɓe gandi ɗum eɓe paami ɗum kadi eɓe darini noon ñande fof ustude ɗum kono Allah okki en hattanteɓe leñol haɓantoɓe pulaagu ɓe jaɓani ɓe gusta en soɓe bindi ɓe gusti enen binden duttuɗen kadi kaalen pennen ɓe mbatten bindol ngol ɗo ɓe mbanno ɗum ɗo soko internet mbatten toon soko to YouTube mbaɗen toon soko Facebook mbaɗen toon soko e defte kadi en muuli en mbaɗi e pulaare en mbaɗi e wolof en jaafoɗon en mbaɗi e pulaare en mbaɗi kadi e arabe en mbaɗi e français en mbaɗi e anglais en mbaɗi e portugais ɗemɗe ɗe fof en mbaɗi hen leñol meɗen ngol no ɓe mbaɗirno ha ganduɗen ɓe ni en mbaɗiri noon ha ɓe mbawa andude en musidɓe tedduɓe sen garti e nokkuji ɗi fulɓe tawete ko ɓuuri hewde e nokkuji ɗi fulɓe tawete musidɓe am ɓe kalno hen tan ko seeɗa ɓe kalno hen tan ko nokkuji joyyi e nder wittoji fof ɗi kewmi yiide ɗi kono tan yettode wodani Allah e deftere am nde barrumi thèse am nde kebrumi mbiyen on sanga seeɗan fagal walla diplôme am ɗon ɗo Libi mi watti hen nokku mo ganduɗa hay goto wawata yeddude wonde omo tawa eɓe janggannomo kono ɓe jaɓano wattudemo soɓe lima nokkuji ɗo fulɓe tawete ɗum woni Fuladu eɓe janga wonde Fuladu ko fulɓe kono a yiyata ɗo ɓe kaala hay wittiyankoɓe meɗen fulɓe ɓe jaɓatano addude e nder nokkuji fulɓe hande taweteɗi tawa eɓe tawa mbaɗi toon Fuladu ɓe mbiyannoma ko Fuuta Tooro mo ganduɗa ngo ko cengɗe ko e nder leyɗele ɗi tawete banggue ñaamo o Sénégal banggue nano o e Mauritanie e nder leyɗele ɗiɗi nokku jaɗɗe mbiyeteɗo Fuuta Tooro ɓe jaaha ɓe mbima Fuuta Djalon to ganduɗa ko Guiné Conakry ɓe jaaha ɓe mbima to Mácina mo ganduɗa kadi fulɓe ne tawe guila ɗo sengo goga sengo maayo ngo Niger ha goto sengo Mali ɓe jaaha ɓe mbiyama Adamawa to ganduɗa ene tawe e Nigéria hen hunde e Cameroun ko ɗo ɓe kaɗanno mbiɗen ɓe ala ɗi tawa toon kadi région biyeteɗo Fuladu mo ganduɗa ɗi Fuladu tan ɗi hawrintini région ji hono dulaji tati mawɗi kono ceenni walla mbiyano kurus ni fof ene jokkodiri taƴodirani hay seeɗa noon taƴodirani mbiɗen fuɗɗide tan e funnague kahe nano Guiné Bissau tacciri noon Casamance ha yetti leydi Gambie ko ɗo tigui woni ko wiyete Fuladu kono noon ciftinɓe kadi nokku kimmuɗo kadi ɗo fulɓe tawete tawi kadi ko kamɓe tigui kareli mawɗi mbaɗino ɗon ɗum woni leydi Gaabu haɗani noon musidɓe tedduɓe paamon leydi Gaabu e leydi Foroya fof ko e leydi Fuladu jeeya ema en garoy hen wona winnande hande nde heƴata hande se jeehoyi e tarika hakkude Seco Umaro Sall Tabital ɗanngal makko hakkude makko e Alpha Molo ko ɗon gandeten hoto Fuladu fuɗɗuno ha hoto Fuladu hanno ɗum noon musidɓe tedduɓe sen jottima ɗon garen janggo ma en gar e haare kansala wannode hitande uñure e 850 sikki ala ñande kala ko ma jubben seeɗa tan e on saaha beele ma musidɓe ɓe mbaw rewidade ɗum ha ɓe mbawa famde ɗum ɗum noon ko musidɗo moɗon guiɗo leñol guiɗo fulɓe guiɗo wimi mbimi e mbimami musidɗo moɗon mo ganduɗa kadi darudiɗo e moɗon ha cosɗen radio kabaruji meɗen ha cosɗen Tabital Pulaagu Guiné Bissau hono Seco Umaro Sall ɓiɗɗo pullo fasnajo Guiné Bissau najo jibinaɗo ɗon ɗo Fas e nder leydi Gaabu mbiyen nden e nder leydi Guiné Bissau parnoriɗo wonde ko pullo parnoriɗo noon kadi jeeyede ɗum e fulɓe Guiné Bissau parnoriɗo ɗum noon kadi e tawede hande kadi e ganduɗa hoorema ina jeeya walla mbiyen ko kanum tigui sosi Tabital Pulaagu Guiné Bissau wona mantade ko yettirde Allah saabu hokkudemi hakkille
wasorade mi Pulaagu wonde pullo e wasorade mi wonde kadi komi pullo Guiné Bissau ha ganduɗa hande en dañi ko wiyete Tabital Pulaagu Guiné Bissau e jogade kiram noon wona hirde e musidɓe am fulɓe wonɓe leyɗele goɗɗe ala ko kiram gam yidde hollidde leñol am fulɓe wonde kamɓe kadi wonɗoɓe keedi gila e keewal ha e keɓal woni dañal ɗo leydi meɗen leydi Guiné Bissau. musidɓe tedduɓe Tabital Pulaagu Guiné Bissau, musidɓe tedduɓe radio kabaruji, on calminama on juurama en mbi nden ko ɗo kaddeten hande mbiɗen hande ko ganduɗa ko ñalowma battuɗo 15 mo ganduɗa ko talata 15 e lewru juko walla mbiyen lewru jeetaɓiru ɗum woni agosto woɓɓe mbiya août e hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 ɗum noon musidɓe ujunnaje ɗiɗi 17 mbiɗen musidɓe tedduɓe keddoɗe saaha kala e radio moɗon radio kabaruji e tv kadi walla mbiya tr kabaruji ɗo Tabital Pulaagu Guiné Bissau on jarama. Hina meche amami danya ke damal gelia kunda we damal lamu mi heba